jam geno wali fini wete men ñane mawde nayi siltu ujun ɗiɗi e nogas e nayi ina hawre capantati mawlud ujunere temedde nayi e capannayi e jeegom fergo so a yiɗi nanede luuk so a yiɗi heɗede ñuuma so neɗɗo luuki haala mum natata e noppi keɗiɗo emo heɗaki foof so neɗɗo woni e haalde dande less ñuumima kala jiɗɗo nande haala mum heɗoto watta hakkille eko haalete ko so ronki ɗum nanata Dural Pulaar Murtude Diop yo jaam ñallu ñallen e nder hen